Mi watta ɗum. Seigneur ɗon en jooɗo ton en golla min golla. Woɗɗi e nangu jungo an ngon fi Allah hoɗi. Nangu jungo an fi Allah hoɗi. To kam min ni on kanko ala ton ɗon. Naɓan ha ka walɗa mi yi'u tun suudu ka walɗa ɗon. Nder suudu men waali. Mi wi'i, ko woni ko wonɗa? Mena oɗo de mi anndindira e oɗo fota fota. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum a joni oɗo na o? Ah! Soya. Ay naari ka maɓɓe walɗa? Na oɗo foresi, oɗo na gore jam foresi o joni o bakki sama noon ko jaami ɓen mo noon faatu. Min foresi o. La ilaha. Na kamen o waali, na. Min haya kala taw min lan anndi ma taw ko Marie Thérèse ari o innete tawi. Marie Thérèse, ma Oumou Thérèse, ɗum fof mi faala. Min goreɓe ma fof ko mi anndi. Min mi heɓino gorejo Noël jogo ko luumo inneteɗo ɗuma. Min na oɗo de. Fatou, o naati e killuka. Mi yehi mi sattinanimo ka suudu ha satti key. O wiilan kaka moɗon, kaka moɗon o waali. E Allah. A nani? Hiɗa anndi on seedata on ɗum. Miɗo hooli ma kadi si mi accidi o. O yilti kelan o fuɗɗike sansude haala. Mi hirsay, mi hirsay mo haa kiɗɗi kiɗɗi. Yaafanamo kono noon wona kamen o waali de. Ta haɗa. Yaafanamo. Ta haɗan few Fatou mi jaɓata. Si Allah yaafi. Ɗaɓa. Ami wejo ma. Ta haɗan hey. Ta mi yiɗa haɗede. Ko ɓiɗɗo am mi yiɗa haɗede. Ta haɗan fes. So ɓeno mi annda o ko Marie Thérèse so innete noon ɓe naɓi. Naɓin, naɓin kare ɗum. Honno kam. Astagfirullah. Naɓin kam alɗa ɗo. Ko suudu toon mi waaluno ko ɓe yahi. Ko ɗon noon. Alaa toon. Naɓa noon mi yiya ɓay ɓe alaa toon. Anni Piyeter Amtullahi. Anni faalaka mi waɗi. Anni Piyeter faalaka mi waɗi masibo. Naɓa. Naɓa. Naɓan ko. Naɓan, naɓan ko immi. Immi. Hakkunde Allah naɓa e nan ko wata. Immi. Immi. Ɓeydante jooni. Naɓa. Koko ɓe yandu, man olo ko Marie Thérèse, mi annda mo, coñam ɗum, ya Marie Thérèse Fatou mo gollito ko Marie Thérèse o wiyete. Tawi noon ko jaami ɓe heɓe sansi noon innde makko nen ɓe waɗi Fatou. Anndi ɗa heewte hakki. Nan, an. Konto waali? Ko suudu toon mi waala, mi Awa mahi. Na, mi weggiti laawol ngol, konto mi On ka. Wootu Fatou, min ɗo kan hannde kayna e goreeɓe ɗo. A jentotolan koy. Min ko waɗɗa kon koy welal lan. Billahi ɗum ɗo welal. Donc, so ayi baabe ma taweno lan ka, so tawno baabe an ka sutton, kono min neyno ɓe. A hiɗa waawi wiide ka kamen waɗa ronka fewjodaade e am. A waɗa noon si baabe an noon landike ma inna, hi, ay na waɗi ni gite an. Inna, hi, jooni noon so woni enen ɗiɗo ari, ar sumaati noon landoɗaa la, honɗum mi haalani ɗum. Ɓaɗa andi baabe jooni hi, hi. Min na jooni hi, hi, ko mi annda fimmo siko problème faaɗa lan créé ande. Problème andi baabe an ɓe, hakkille maɓɓe ɗen. Kenen tinnaade hara ko sengo nooru nano ɗo woni, kenen tinnaade hara no ko sengo ñaamo. Hari noon ko sengo nano. Andi noon so ko sengo nano no hakkille maɓɓe ɗe yaari. Hara ko noon ɓe wayri, ɗa andi ɗe ñaaɗi. Ronka noon walli golla inna hin ko toon mi waali. So luttidi en wolana alan noon. Mi wawata ɗum ɗo. Parce que mi annda ko ne problème créé ɗa. An min ɓe inne toon e ala hakkille. Mari hakkille, hay ɗa mari hakkille. Heewi tew hakkille. Parce que ɗa andi fii worɓe, ɗa andi fii programme ma ko ina ala kay ko mi chrétien jo ka. Mi chrétien jo. Mari honno? Ko mi Marie Thérèse ka. Min mi haali ɗum taw. Awa noon mi weggiti waati on no mi haali min ma chrétien. Yeeso ande min sa fene hoore am katoɗa yiide yewten famude na faami ka. Tawi na fenugol Yeesu bana lay ɗum na fenugol de. Goɗɗo so feni fii haaju makko yo moƴƴu ɗum na fenugol noon de. Ɓay ɗa andi baabe ngam min ma ɓe ñaaɗi. Nono ɓe woppete ɓe silta ngiri ngiri. Yeesu bana baabe am. Baabe ma na yiɗi la ɓuri ɓe maɓɓe mi haalna ma ɗum na ɓuri nenan taw. Ɓenne ka komo da komi ɗa ñalda. An. E ɗa andi mi ɗa wama so fingo wallay noon sa yenni la so mi jokkitima ɗo mi piyete jooni an nan to dira. Goɗɗo haala e ɗum moƴƴina gite ma na sitta mere ndu. Mi tawi pas bangalan pas so metti ma nangala. Mari. Andi ko ni noddirma ɗo? Fiya laaɓa. Mi annda taw. Ha? Ko laaɓi pos mi faala nande. Kono hara kaka hunduko ma ɗo yalti de. Fi hakkunde ma an e bamma. An e bamma ko dewgal halduɗon ka? Ko keleyaaji halduɗon. Oɗon ɗiɗo hiɗon jawra jolda tun. Diiwal ngal fof ko woli fii. Kala ko hannde ko mi yehi, si mi yehi ka centre lega, ko innde mo mi nanata. Kala ko mi yehi ko innde mo mi nanata. Rama e Bama. Rama.